Heɗitoɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkani e wakkati rande e sani min bo e waktugo ha dar taskaranji KRTV International Abuja. Iga ɗo lamurde leydi Nigeria. Kala inde refo KRTV International Abuja ɗon waddana on kubaruji e refotoji iga lesɗe fere-fere nder duniyaru. No mita tafsantati e go'o. Iga jumdi jeyetati yawgo jeyetati e reta wakkatuji Niger, Nigeria, Chad e Kamaru. Inde an Khadija Usman Aduwari taskiti ko ɗongo on taskaranci amin ɗi hande. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande inanta Ibrahim Iromo Dake. Derɗiraaɓe assalamu aleykum, barka meɗen ikkikkiɗe ɗe aran da ɓurduɗi nder kubaruji. Hukumawa hakkilanki cuɓinga Nigeria ayne tefi ceede naira biliyon 129 ɗam dogginirki kuuɗe hukumawa ngan. Hande leydi Faransa wurtinta konyanko e muɗum iga leydi Chadi. Dental kawtal hoore leyɗe julɓe OIC laani taswira ɗum leydi Israila wurtini kesum kawtuɗum e lesɗe Arab en. Joni bo sey muɗɗitinon jonde gam nanki kubaruji ɗin ɗi fumaji. Hukumawa cuɓinga Nigeria ayne tefi nga hertane ceede naira biliyonji 129. Ardiɗo hukumawa ngan Farfesa Mahamudu Yakubu on suritika Kenya jumɓare yaake nde o haldanno e komitiru kawtal hoore majalisaru didaɗi lesdi Nigeria gam hokkuki ruhotowol no kisal ceede hitande 2024 mbare ha hukumawa aynen ngan. Diga aran ardiɗo hukumawa ngan wi'i naira biliyan 40 ko kisa ceede hokki hukumawa aynet famɗi sanne ha o wangini wiigo ɗe famɗi to en hiini no Nigeria habdata e saɗirma biliyonji 40 sodata kare kuuɗe dogginiki cuɓi. Ha ton leydi Chadi hande asewe leydi Faransa hokkitata leydi ndin sangere konyanko en leydi Faransa ndin wonde IABC gallure tatabre ordunde ɗuɗal ummatore e leydi Chadi ndin. Gallure ABC Faransa ɓuri torruki wakkatire laamu doole ki Faransa ndin laamino Chadi. Ngam non ummatore wuro ngon e yorto e wurtaki soja en Faransa gila sangere konyanko en maɓɓe nde ABC. Toni on woytu kubaruji ɗin to warana on iga Kode Radio International Abuja. On mbawai heɓitaki min ha Facebook Kode Radio. Imama to tiral amen ngal internet www.kode.net e channel YouTube amen Kode TV. Wakilijo majalisaru moggal lesɗe windere Francesca Albanese noddi leydi Poland samɗina didaɗi leydi lesɗe duniyaru nanga firaministajo leydi Israila Benjamin Netanyahu toni ha o waɗi koyngal o nasti lesdi ndin. Albanese on findini leydi Poland dow ko ndi haali wakkatire ko leydi Mongolia wani nanguki hoorejo laamu leydi Russia mo hitordu windere ICC tefata to o numtini Poland ndin Netanyahu ma ICC tefamo. Dental kawtal hoore lesɗe julɓe OIC laani taswira ɗum lesdi Israila wurtini. Israila ni wurtini taswira lesdi ndin kesum kolluɗum goɗɗe nokkuje lesɗe Arab en fuu ɗum leydi Israila ndin.
Israila ndinni holli irnange maayo Jordan goɗɗe bigeje kilimɗe e lesɗe Lebanon hawtande e lesdi Syria fu ɗum maral mayri. Kerol kubaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon e gondon e taskaramji amin luttuɗi. Dow darnde surguɗoen e moɗon Khadija Usman Aduwari, injiniyajo amin mo jemmare nde Al-Amin giɗaɗo Jada. Ni Ibrahim Ramadake janguɗo kubaruji ɗin fassiri ɗin mbiyami on mbalen jam. Ibrahim Ramadake mino ka wala ko mi poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. don rifotoji amin ɗi hande on nanai INEC toɓɓori gwamnati Nigeria hokkaɓe naira biliyonji temere go'o e nogos e jego'o nder kesol cede hitande ujineji ɗiɗi e nogos e joyi e gatton Abuja lamorde leydi Nigeria da rahoton Al-Amin giɗaɗo Jada. Ardiɗo hukuma ngan Farfesa Mahmoud Yakub o suɗiti non Kenya jumɓare yake nde o haldanno e komitiru kawtal hoore majalisa didaɗi lesdi Nigeria ngam hokkugo rahotol no kisal cede hitande ujune nogas e nayi mbare ha hukuma INEC. Daga aran ardiɗo hukuma ngan wi naira biliyon 40 ko kisal cede hokki hukuma INEC famɗi sanne ha o wangini wi'ugo ɓe famɗi to en himi no Nigeria habdata e saɗirma biliyon 40 sodata kare kuuɗe dogginki cuɓi. O ɓesdi e wi'ugo cuɓi ha Nigeria latti yebre teddunde marnde saman, ngam non hukuma cuɓi hanani heɓugo fesare cede. Ngam non min laari hani en ɗaɓɓita miliyonji 120 nden min woodi ɗareji ko sawi no min mbarata cede ɗen. Wi'ugo Farfesa Mahmoud Yakub. Adamu Ibrahim o maskiɗo dow ko larani fiji siyasa ha Nigeria nda ko o wi. Ɗo ya banni man ɓuri ngam ko waɗi mi hokki hujja am ha dow banni ummatore jotta ɗuuɗi ha lesdi ɗo kuma gureji ɗuuɗi ngam hugoɓe cede ɗuɗɗum kanjum on waɗata wakkati zaɓe himɓe heɓata ko matsala ngam laarugo iri cuɓi ko salino sai a laara har jamdi gotel babeji feere je ɓe sakkinta cuɓi sai a tawa har wakkati mai ɓe waddai kare kugal ngam ɗume ngam famɗugo kare kugal sai a laara kowa ɗo rena wakkati go ha jemma laata cewa babeji feere ma ɓe timminai cuɓi. Ɓe ɗo yi'a ɗo pat ko waddata iri ɗo mai soyde hokkugo ɓe kare bana cede ko he'ata ɓe ha dow wakkati zaɓe. So min miɗo goyi ɓaawo ha dow gomnati hokka ɓe cede je ko ɓe tifata ha wakkati ko ɓe naftirta be mai. Seni bana Muhammad Ahmad Aliyu oɗon laara wala aibe to hukuma cuɓi heɓi ɓesdari cede dogginirgal kuuɗe maɓɓe. Al-Amin ayi hukuma cuɓi leddi Nigeria ɗum hukuma on nga taskitata nden dogginta cuɓi ha leddi ɗo. Nden bo ɓurna fu ko waɗi ɓe salti ko ɓe wi cede ɗe ke'ataɓe kanjum on ngam ɓe fuɗɗitan waɗugo register himɓe hefɓe ɓe ngaɗayno. Nden woodi bo to ɗum numtano hidde zaɓe ko sali ko ɓaawo zaɓe man woodi taggarle en jehi ɗo wula office ji INEC mai musamman ma ha hirnankere leddi ndi. To kanjum on ɓe mbi'ata bano hitande nde ujune e 25 kanjum hitande nde ɓe wawata ɓe mahita ha ɓe timmina ɓe takkana cuɓi garoji inchallah. Nder kuuɗe ko o wi hukuma cuɓi man mbarata hawti e rijista golloɓe cuɓi feere e taskuki cuɓi diwe feere e sodugo kare cuɓi kesi e wo'inki office ji hukumaji cuɓi ha hukuma pamari lesdi Nigeria no foti ha ragare. O wi hitande ujune 2025 hitande on ko hani ɓe ndaro darnde sotto ngam taskaramji cuɓi hitande ujune 2025. Al-Amin giɗaɗo Jada, Kode Radio International daga Abuja, Nigeria. A jarama Al-Amin giɗaɗo Jada.
kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Code Radio International. On nanai gwamnati diwal Gombe maɓɓiti taskaram senduki dental floɓe naira biliyan go'o ereta iga diwal Gombe da kamal hammato iroho tawal bani. Gwamnati diwal Gombe sendini floɓe e gajiɓe e ɓe almalawol kattan emta lenga waɗan bonanda naira miliyon go'o ereta yake umtugo taskaram sendugo nden a fada gwamnati diwal Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yaya ardiɗo diwal Gombe oɗe hakkilo gototoɓe ɓen musamman filoɓe naftira e ko ɓe hokki ɓe ɓe yara lumo maɓɓe yeeso. Haji Inuwa Yaya andini moftoru nden no gwamnati mako habbirta ngam ɓantugo lamaru lumo ha diwaɓe. O wiyata tunda kamfani jetete wari ɗon yiɓa kamfani maɓɓe ha Muhammadu Buhari Industrial Park waɗaki kamfaniji ɗin ɓantai daraja ndemal ndirol e filu nden bo heɓanan derke'en kuuɗe waɗuki heɓuɓe walliteɗe nden hawti e dental filoɓe dental roɓe garanke'en e dental gajiɓe e ɓe albalawol gaddam en jaguleka waɗani bonanda. Hajiya Fatima Binta Bello ardiɗo hukuma famara shongol enta Alhaji Uba Abdullahi ardiɗo filoɓe ɗuɗe gelle ha jawabu lettore e yetti gwamna Muhammadu Inuwa Yaya ɓe tabbitini wato bogite dow bototoɓe ɓen ngam naftira ko hokkama dow ko hokke. A madadin waɗannan ƙungiyoyi da muke tare da su muna ƙara godiya kuma muna ƙara godiya Allah ya saka wannan kungi lafiya. Aman Hammaju, Code Radio International Igadi World Gombe, Nigeria. Ayatta ma Kamal Hammaju, dar taskaran jiɗi KRTV International Abuja taskiti wadan ki on hande aram da Umaru Aliyu e taskaram Durgol Edamal. Ummatore heɗitoɓe Code Radio International assalamu alaikum. Barka men be wakkatire nde. Barka men be lorugo fotta nder taskara durngol e demal ka asawere ɗo. Taskara durngol e demal ɗum taskara suudu radio Code International on ka lartata sidi Demeterle be gaynaka. To heɗitowo numtan nder taskara asawere saliɗo en ɗon no gondi be Professor Abubakar Jika Jiddere. Hoorejo fannu jangirde no laamu dogginirte ha Jami'a Bayero University Kano. Ngam majum taskara asawere ɗo jokkan ha o wallinino asawere salinde. Gonde be amin. To madalla. Modibbo ko ngam en ɗon gondi ga asawere salinde bo ndego woɓɓe nder heɗitoɓe meɗen hande ɓe fuɗɗi heɗitiggo taskara kan. Ngam majum useni ko a fuɗɗitan andingo heɗitoɓe inde maɗa. On ɗon wondi ɓe wiyata Modibbo Abubakar Jika Jiddere daga Bayero University Kano, Department of Political Science, Bayero University Kano. To nder asawere saliɗo a fuɗɗino limtugo ɓillaji ɗi waynaɓe gontiri jotta. To en numtan a wino ɓillaji ɗin ɗo sendi geɓe ɗiɗi. Yebre wore nde jawmirawo ceniɗo jippini, yebre ɗiɗabre bo nde innu Adama foɗi. Nder ɓilla ka jawmirawo ceniɗo jippini a wi wodi ruɗɗitikki ngule ka duniyaru. Hunde ko foɗata yoruki beeli be nanta hokkere. Nder ko innu Adama foɗata bo a wino wodi no ɗum hutinirta ladde hakkunde waynaɓe be remoɓe ngam heɓa bakkeje ɗiɗi fuu botora be majum. Ha a hoosi tariha fuɗɗam tiggango waynaɓe dumitirle iga jaman Sultan Bello wato iga wakkati Nasara warai. Ha yotti wakkati nde Nasara wari ɓeddi yajjingo dumitirle ɗe ɓe wurtinani waynaɓe. Hawtade be wurtinki burtiɗi nayi tokkata hakkunde dumitirle ɗen.
en dari ha a wino hande weeti burti be dumitirɗe ɗen fuu remama warti gese. Ngam majum ɗimon illa makka ka foɗata habre hakkunde waynaɓe be duroɓe jotta. ɗiɗaɓre manga ko wiyetama inno adama dasi ha wartini waynaɓe illa kanjum on to woodi sonde narran nasti hakkude waynaɓe be remoɓe se a tawa hukuma ngam waynaɓe ɗo ɓeɗo lara maɓe feray se vawa ɓawo remoɓe se fela waynaɓe ngam waynaɓe ɗo pullo yiɗa ɓe watina mo anko ha jungo o yiɗa ɓe wata mo ha prisina ɗan sanda ɓe nanga mo wata mo ha sel ngam ma o wawa o sora nagge o jofta hoore mako a hefti ko accani noon bo warti to ɓe yehi bana police station soto ɓe vurtini seedeji ɗuɗɗum ha dow ɓe heɓa ɓe hokka hoore maɓɓe ko ɓe wiyata beeli ɓe tetina hoore maɓɓe ɓadi ɗum ɗo se hunde mom laati lori bonniti masine ɗume ɓeddi bonnutugo hunde mom warti waynaɗo ɗo ladde be na'i maako be iyalu maako wuyɓe ɓe wiyata bandaitere wuyɓe wara nasta fiya faɗɗa jabta mardi riwa na'i warti tunne ɗo hande jotta warti pullo mo andi ladde mo mari na'i hakkilo walay sam ɗo ɗa nder kuje manga manga nden bo laati jotta heddi waynaɗo woni pat kala kabila laari mo pat sabi a oɗo pullo ay ngam o pullo bo o julɗo to hawre ummi hakkude ko hawsajo juɗɗo be kabila feere julɗo ka haɓe feere julɓe se safa fulɓe bo fulɓe toñi toña maɓɓe wiya ay kamɓe ma bandiraɓe maɓɓe ngam fulɓe julɓe hawsa en julɓe ngam ma hawre to ummi hakkude julɗo be kaaɗo seɓe hawta be fulɓe pat ɓe ay hamɓe maɓɓe julɓe ay ɗo wari nasti nder hunde ɗo majum. To bannani kano ɗum wadanno be soyde naral hakkunde remoɓe be duroɓe jotta ɗo siti a laari bannani to woodi ko wiyata sonde narral hakkude waynaɗo be remoɓe a tawa mawɓe irin bana lallamɓe may anguwa en jawro en arɗo en hamɓe warata maza ɓe ɓe dara ɓe mbiya aa no ko fe'i to zamanu jotta warti lallamɓe wala sembe gomnati arti jabti sembe maɓɓe ɓe fotai ɓe yaha ɓe bolla warti tallaka hande ɓe wi démocratia mo bollini mo pat o wiya hanko ma o mari enci mako o bollan o mari ɗum yawwa so warti hande ɗo lallamɓe mawɓe diina mawɓe fulɓe arɗo en fotai bolla hukuma ɓuri sembe gomnati ɓuri ɓe sembe kamɓe bo andi no tokkirte a hefti ko faɗɗa yiite hakkude waynaɓe ɓe remoɓe to ko a hoosi constitution Nigeria a laari ay ba yiyata hede ɓe hokki lallamɓe sembe amma bannane waynaɓe to wari hal kawye ɓe yottay arɗo kawye mam jaɓa ɓe wane kaza mari nayi kaza be rewɓe kaza be ɓikko kaza be ko ɗume o andi se o ya o yecca dagaci maako ha heedi amin da min heɓi hoɓɓe kaza dagaci andi dagaci bo hoosa ya yecca laamiɗo kawye ɗo laata leddi pat ko mojo andi fulɓe noyi be nayi noyi nasti leddi maɓɓe ɓe yecca ɓe to nda heddi on joɗata on dura o rena soto yimɓe baptise to jotta ɗo pat majjiti a faami ko ɗo pat majjiti ha pelle amin ha yi'ugo ma kan gomnati ɗo wallita waynaɓe bana no wallititta remoɓe ha lesdi ɗo na diga ko Nigeria jooɗi gomnati meɗen ummugo waɗa hunde be sembe ha ñama yeeso ha tabbitini waɗi je wallitita waynaɓe a faami ko diga ko wakkati nasara wari su ɓeddi yaajugo hurum burtini burtol de wakkati nasara ɗo woodi compagnie feere ɓe meeɗi warugo diga leddi Germany compagnie ɗo wari ngam wallita fulɓe ɓe heɓa ɓe waɗa ko ɓe wiyata ruga jotta ɗo mara leddi sooda leddi taara leddi ñiɓa saare nder nden dura dabbaji maako nder sooda gene iri gene mi wima nasara waddata ɗo rema gene ɗo ha nder ruga maako na soto o yilli ummi o dilli kilométre temeɗe umma digal pelle ɗo ya pelle ɗo haɓa ɓe ɗo ha lawol ɓe wujja mo ha lawol ɓe waɗa ni ha lawol to compagnie ɗo fuɗɗi waɗugo sey yi heɓa jamata riba yo compagnie man laari heɓata ñama riba se acci to ɓawo nasara dilli ma kuje man ñaami yeeso gomnati tafa ɓalewa nde wari habdi hamɓe ma waɗaɗo ko ballitita waynaɓe hañum fu dari kay ha wargo wakkati min warti gomnati siyasa wakkati Shagari waɗi o habdi futa waɗay seede Jibril Amin mo waɗi ministre ilimi ministre andal wari
so hande ko ballitita waynaɓe so waɗi nomadic education hedi waynaɓe jangirde yawa jangirde ɓiɓɓe waynaɓe ngam heɓa waynaɓe ɗo joɗa pelle goo ɓiɓɓe maɓɓe janga kamɓe maɓe warta ɓe warta ɓiɓɓe maɓɓe jangi boko ɓe mawni ɓe wawan ɓe dasa hakkilo dañoɓe maɓɓe joɗa pelle goo acca wancugo diga pellel goo yahaga pellel goo. E noye wattam ko professeur Djibril Aminu tiggi may jotta? Ko Djibril Aminu waɗi ɗo fuɗɗi ba yahay gomnati wari wala hokkatede ha warti jotta jangirde mamma pelle feere ɗon pelle feere bo sankiti. Wakkati Abacha wari se o waɗi ko wiyata PTF Petroleum Trust Fund se o hokki Buhari joga pelle mam. Buhari se waɗi ɓe laara no ɓe wawata ɓe wartira haala ruga no ɓe wawata ɓe burtina jotta burtol no ɓe wawata ɓe hefta ɓe lora ɓe maɓɓita hurum hedi fulɓe romata. Buhari waɗi ɗo kam pat ɓe vurtini ɓe pat ɓe holli ko hatto ɓe waɗata ha lesdi arewa ɗo pat ɓe holli. To amma fuɗɗay kugal majum gomnati Obasanjo wari nastugo gomnati Obasanjo sai faɗi hala taskarama pat. To nda Buhari mai warti bo jotta. To sai Allah lori wartiri Buhari jotta ha dow arduɗo Nigeria. To tunda hanko ko o joɗi nane ma o pullo o yiɗi haala durugo o andi bo daraja durugo fulɓe bo haandi ha Nigeria ɗo ngam durugo ɗo hanyu ta ha nder agriculture wala ko yotti durugo ɗo risque. Ta motti nayi goɗɗo temere goo temere ɗiɗi temere tati goɗɗo soto rewi duuɓi sappo hawtay nayi ɗo amma pullo ɗo mari nayi ɗo tumɗa jungo maako. Ngam majum to hakkini to min habdino min boytini ngendam waynaɓe a laran min vallitan waynaɓe min vallitan fulɓe min vallitan leddi arewa fuu ngam ngendam maɓɓe voɗi tan min bo min heɓay compagnie ji wara min waɗata kujeji feere. To heɗitoɓe ha ɗo min waddi ragare taskara ka Asawere ɗo min Umaru Aliyu wiyata on wonde be amin Asawere warore ngam heɗitigo taskara gonka feere kesa. Ayettama Umaru Aliyu jotta ɗum wakkati waddanki on taskaram kobli Asawere inanta Ayuba Lamiɗo Munyal. Heɗitoɓe assalamu aleykum barka men belorti poɗɗe moɗon nder taskaran kofli Asawere to min gaddone ton kofli joɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytamin nden min gaddano nate feere feere to min genata miijoji moɗon to hande ma mimo mon Ayuba Lamiɗo Munyal arroto e waddonoki on taskaran kam mbiyaymi on keɗite jam. To madalla nda fuɗɗiren imodibbo arandejo hande ma in Alhaji Sa'idu Maccu iga Libreville lamorde leydi Gabon kankoni arandejo lildoyɗo e kofli mum miijo mum dow natal men ngal nde Asawere. Alhaji bisimillah. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Jawleru wakkatire kofli sakirawo mon Sa'idu Maccu hofnata on diga ɗo Libreville. Ya Ayuba Lamiɗo Munyal waɗtani en jawleru baya jengi hande kam a yejjitino na to machallah mi hofni on fof kala keɗitotoɗo ɗo pat hofnama e natal men ngal hande ni minon min mbiya ɗum lelwa to on min mbiyata ɗum kadi inchallah wallu en jaam. Assalamu aleykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayuba Lamiɗo Munyal a ñalli a jamata shewel na hande to usul homnima mi homni Ibrahim Iroma Daki mi homni Alasan Inuwa Gagara mi homni Dawda Diallo joɗiɗo lesdi Sénégal mi homni Idris May Gari tawaɗo lesdi America mi homni Gajere ɗan Fulani Macina mi homni kala fullo fuu to woni fat to seni Ayuba Lamiɗo Munyal ɗum men kam mi yejjiti inde majjum sey de miɗo heɗiti o sakiraɓe am warata wi'a
mi hawni Ali Zaki gonɗo diwal Kaduna, Musa Haruna tawaɗo diwal Kano State lesdi Nigeria. To madalla Modibo Musa bin Haruna iga diwal Kano Nigeria min getti jomirawo acca ɗum po. Duniya kam sai munyal, sai munyal duniya sai munyal, duniya sai munyal, duniya sai munyal. Mido hala yimɓe sai ni en ɗum na munyal, hande mido hala yimɓe kowa ɗum na munyal. Hande sakiramen kowa men ɗum na munyal, duniyare duniyaru kam sai munyal, duniyaro nawi amma sai kaɗen. To madalla Buba S Fulani duniyaru kan inawi sai munyal. To jomira hokkay mbawɗe munyuduki jonde e duniyaru. Dara seɗɗan gannanen kofli Muhammad Aliyu diga ɗo Abuja. Bismillah. Assalamu alaikum. Sudu Kode Radio International konna sakiraɓe Ayuba Lamiɗo Munyal a bisnani en nakal to honnama sanne. Sode ni mi honni Ayuba Lamiɗo Munyal on tan ɗo en jawleru men nde wakkatire kobli mi honnima sanne. Namba mi honni Iromo Dake mi honnima sanne mi welani a jamu. Namba mi honni Mathieu daga Gabon honnama sanne de ɗum on ki jawleru nde fuu no a yi je masinatede nde jawleru mi honnima sanne. Namba mi honni Ali Zaki mi wayri mi nana dande makko mi welani'imo ɗon e jam. Honni Nasiru joɗiɗo diwal Kwara Cité. Wariɓe luttuɓe ɓe mi wawata mi limta inɗe maɓɓe joɗiɓe lesdi Cameroon, Nigeria, Congo, to fuu mi fonni on min wela komai no hirti jam Sahel. Ɗum kam minon min mbi'a ɗum Jeeloba ladde non min miltitamo. India Muhammadu Aliyu daga ɗo Abuja Nigeria. Ay o muñu ba o defini tayi mo laamu, ay o muñu ba o laami tayi mo himɓe, ay o muñu ba o heɓi ɓe ade komi duniya warta ko tawi e muñal. Komai ko heɓi ma e duniya seyni muñal, komai ko jeeɗa duniya tinna muñal. Duniya ɗon laati hande wala e weta, duniya ɗon laati wala weta ɗum tiiɗo. Goɗɗo ɗon woodi goɗɗo ma wala jango, hande da woodi jango goɗɗo non woodi. Komi dulluma komai ya dulli wale tinna muñal. Jayeti goɗɗo wale tinna muñal, to goɗɗo heɓima wale tinna muñal. Duniyaru kam se muñal, laamiɓe meɗen on fu sey ɗum no muñal. Talakaɓe meɗen kowa sey ɗum na muñal, mawɓe sukaɓe kowa seyni ɗum na muñal. Rewɓe e worɓe kowa men jogo muñal, rewɓe e worɓe kowa men jogo muñal. Min Buba Pullo pullotano ɓi pullo, min waɗi yimre nde sey e muñal. Mi wawa himarde jaafo ɗon gaɗon bo muñal, mi yetta goɗɗo. To madalla Buba Pullo a yettama e gimol maɗa ngol duniyaru sey muñal. Heɗitoɓe ta'ongoyte yon keɗito suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde leydi Nigeria nder taskaran kofli asawere inanta min Ayuba Lamiɗo Muñal. On mbaway lildoyki min kofli mon inanta mijoji moɗon nder ka'a taskaran nder jawleru amin du wakkatire kofli KRI on mbi'i WhatsApp kala nyalande alarba fu malla jeslare
joni nan nda jokken kofli ɗin e Modibbo Muhammadu Pullo Kebbi Diwal Kebbi Nigeria. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru wakkatire kofli KRA ɗumin mo wonnon silminta on Muhammad Pullo Kebbi daga Diwal Kebbi Nigeria. Bano ni no wowa ko hande ni a wattani en natal to natal kiki ga tuɗa kam min mi andaki ire inde gono andirmi ki ƴeewa meɗen noddangal ñoga ladde waɗani miɗo homna higoɓe am bano Aham Ayuba Lamiɗo Muñal Ibrahim Iro Modake Haruna Maccu gonɗo Libreville higo am Faruku Bello ɗo harano ni kala tefawo kode radio futo tawa nder duniyaru mi homni on. Wassalamu. Assalamu alaikum KR kode radio on fu en calminama en juutama en ƴamanama salmini Lamiɗo Muñal maɓɓitito Jawleru Kofti salmini bandiraɓe fof Alaji Altine mo Gabo bandiraɓe fof minen miɗen mbiya ngaɗo tirewa min mbiyatan fulɓe amin Niger no mbiya tireya noon ɓe mbiyatan woɓɓe no mbiya goloba ladde joni noon wiyoɓe tireya ɓurɗurde tirewa noon ɓe mbiyatan minen fulfulde amin tirewa min mbiyata woɓɓe ɗo no mbiya goloba ladde ngeloba ladde joni noon tireya minen min mbiyata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawleru wakkatire kofli KRA kode international Abuja wafnamo yettamo yelamo heɓe ceerno kure jawne ko balami e mo ko ɓe laari jippinataɗa dow ɗo te min ara leddi ngawnere ɗum kirewa ko lelwa bani joɗeɗan ɗo jofnimo no fomo de jofne ɗoɗaɗi no Hadiza Usmana Tuwari Saydou Maccu fulɓe gotel ya Allah haccilawal fulɓe fulɓe gotel ya Allah haccilawal fulɓe. Assalamu alaikum derrare Tilenge Barkanten radio Code International Abuja mafi kesuma fara man min ɗeɗitamo to nini kadi min fuddude ngawdire tan min pari mbiyadama mawa min bo miɗogal farede o wiya Valel Nier to ɓe leddi Adamawa to amanti kala gonɗo ha Code International Abuja par wala on laki Alaji Alibo en international Alaji Lomatake to diga defraade man ni kadi nasi kesin ɗo kafe o muyani kadi on hofnama on welanama hayru to kadi min ka fufide ka lelwaman inchallah ɓe balli ko am momin wondi leddi Adamawa gawdere wiya jeefe gotel nder Kamaru kadi on hofnama on yettama on barkinama merci kesuma fadaman ɗo so ɗum ɗo wuri kadi soon waɗa muyan cereyaɓe siide bandiraɓe barkanten. Assalamu aleykum. To madalla Hawa'u Pullo Gombe emin mbiya amin Allah accu lawol fulɓe min gettima ngo'ol gimol heɗitoɓe fu ifu ɗo min gaddira gare taskaran kofli asawere kande e asawere dow darnde hukumatu radio Code International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyami on baalen jam.
gare da taskaran mijoji amin e radio faransa international. ñande altini on gaddini miijoji mon e noddali ngam seppudi ha laamu faddewu Guinée ina wayle jaɓɓal imrade pelli société civile kame pelli dawrode e yiiɗo sénégal Mamadi Doumbouya argo makko ɗo kanko tigi o fodu o wi'uno wonde ko sonja ko professeur Alpha Condé fawi kon jama laggine on ko ɗum ɗon o ari o iccirimo o jooɗi o wi o foddi ɗon kadi wonde kanko e membre ɓe makko ɓen fof ka CNRD a gouvernement hay goto ɓantata kollum fiya no faala laamu kadi o fodi wonde manna ko ha nde hitande timmude ɗo wonde manna haray kamɓe on ɓe ɗum ɗon ɓe organise élection ɓe jonna kala gañiɗo kono yii ɓe waɗa ɗum ɗon fewndo ɗo ni kala ko sénégal o fodi ɗo ni holli jama wata hoolade. Kumar Mamad Taw salminama weltanama min yiyandam force of view wonɓe hande nder leydi Guinée wiyanmiɓe tan hande ɓe poti ko jooɗade ɓe ƴewtindo situation min leydi ndi wayi ɓe mbasa darade tan ɓe jalta boowal leydi ndi ɓe jalta ɓe gadda ko wiyete ko hande haareji cumta palace uji cumta dow laabi wadde guerre yimɓe ne maaya ɗum ɗo foof ko sattene mawɗo talata toɓɓere men yowtino ko e golleji mawɗi paɗɗi John Dramani Mahama hoorejo keto leydi Ghana hol e yiyande mon ko hani idorade ko ɓuuri jojjande mbo eyi eɗen gandi hoorejo Ghana cuɓaɗo keso Dramani Mahama oɗo o jogii kumpital mawgal sabu o meeɗi laamade Ghana e daawal jawtungal gila ujunnaje 210 ha 17 ɗum noon waɗi eɗen jorti kumpital ngal o jogii ngal ma o wawa jogade leydi Ghana wona leydi Ghana tan e nder nokku leyɗele hirnange Afrique ba ina wawi darade hen darde mawde pour leyɗele Sahel ɗeɗo ndaka wonka wawi hen watta haɓe tawte CEDEAO enen en jiyani ɗum enen en nanggani kadi ma wawa hen watta heewi par ce que ɓe to kamen systéme omo ɓe jaharata e systéme omo John Dramani Mahama yaharata wona gotum. ñande alarba on kolli miijoji mon e konguɗiɗi Emmanuel Macron hoorejo leydi France yekkiti faade hooreɓe Afrique ɓe o wi ko teddiniraɓe tan saktude wonde konuji France ko jaltoji ɗen leydi kono ko pellital ngal France ɓamani hoore mum. lamɗo laamiɗo France o ko haali ko Afrique fotano ɗum haalude si o haalayno ɗum o adatono taw o inna yo de France yo weltortaw Afrique. sa laari kadi continent meɗen Afrique hay laɓi ɓe mbawa fewno kalis ñameteɗo Afrique ko ga fewnete leɗɗe meɗen ko ga fewnete yakar meɗen fo he armé meɗen fetelaji koɓe jogui ko ga fewnete ko ga immoto te kadi ɗanniɓe Afrique ko ɗo ɓuuri ɗanno ɗanniɓe yimɓe Afrique arɓe ɗo fof jogui wellitare mumen ɓe joga ha tiiɗi keng so président ji Afrique ɗi mbatto hakkille no feewi. enen ka namnal jogiɗen hen ko hoɗum woni sababu e koninkoɓe France ɓe goni nder leyɗele men Afrique ha arte Afrique banggue hirnani eyyi ko saabi ɗum kam a andi colonisation o ko France jine e meɗen joguima Afrique kene are 3 siècle temen tati hitande ko kamɓe jooɗi e Afrique fof woni Afrique de l'Ouest o nde ɓe jooɗori noon ko alano administration sénégalaise ko administration o ko administration France armée o aussi en galano armée ko kamɓe jogino armée mabɓe ɗum waɗi dañɗen indépendance nde jogui tan ko wiye wonnoɓe administration coloniale o ɓendi wonnoɓe gouverneur walla préfet walla sous préfet ɓen jeehi ɓe luppi France kono armée France o kañum heddi ɓe laaminoɓe Afrique 1960 ko accord ɓe mbaddi e armée française. alkame sanki yewtere men fatuno ko e gonal dawriyankoɓe lundiɓi e nder leydi Afrique ha tenki noon e leyɗe ɗe ganduɗa ko laamuji faddewo jooɗi toon. so daari misal ɗo joni wano o condamnation mo ɓe waɗi Aliou Ba ɗo o ɓayimo wowli goonga andi ɓe yiɗa nanugol goonga si ɓe ardi sago maɓɓe ko ya fenamɓe fiyo ɓe jotto ɗon harale ɗum ɗon nafata leydi ndi hiɗen landi aide toujours partout ɓay hen feewa ko angal peewal woni ay toujours en tournay ka portoɗen toon landoɗen ɓe aide sina ɗum hay organise ugol élection siɗen kelɗuno goɗɗo arata no accompagnana en e leydi Mauritanie kala nde ñinɗa ɗo laamu seeɗa so haɗatma hurtoyade koko hunde sande eywa en jii sasa foof activiste uji droit de l'homme jaggete ɗo e leydi Mauritanie eywa surtout noon ko woni leyɗele goɗɗe ɗo ko ɗum woni ɗo tan e leyɗele men ɗo foof tedduɓe aadi men ko hannde so yamde 13 fawi silmaji 10 e yewtere meɗen uddetindi bandiraɓe fulɓe fuu e fuɗɗo en gaddi ragare taskaranci amin e hannde
mo itin ɗo taskaranti amin ihande Ahmad Araf Abubakar Azarai ayatta ma Ahmad Araf Abubakar kauto taskaranti amin ihande ilidi Al-Amin Gidaɗo Jada ayatta ma Al-Amin Gidaɗo Jada indi an Khadija Usman Adwari a ta on Balenjam